Bismillahi, Suratul Kafiruna. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Naam. Makkiyatun aw madaniyatun. Naam. Aaye ɗe ko joyi walla jeegom. Naam. Ɗum wiiɓe noon. Naam. O wi wa warada. Naam. Fi fadliha, joli e ɓure nde ɗo simoore. Naam. Ahadisun, hadiseeje, minha annaha ta'dilu sulusul Qur'ani. Naam. Wiyama ana sulusal Qur'ani, wiyama simoore nde. Naam. Ende fotondira e tataɓal Qur'ana. Naam. Qur'ana waɗan pecce tati. Naam. Kayre wootere sa jannginde, ne wayno a janngi heen feccere. Naam. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ene heen konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ta'dilu rub'al Qur'ani, qul ya ayyuhal kafiruna. Naam. Ene fotondira kadi e nayaɓal Qur'ana. Naam. Wa minha anna rajulan qala linnabi sallallahu alayhi wa sallam awsini. Naam. Gorko gooto meeɗiino arde e Nelaaɗo, o wi wasiyo mi. Naam. Fa qala iqra inda manamika, so tawi aɗa ɗaano, Naam. janngu qul ya ayyuhal kafirun. Naam. Fa innaha bara'atun min ash-shirk. Naam. Nde ɗo simoore ene danda neɗɗo e keefeeru. Naam.